En fuɗɗorima inde Jano en juule nulaade men korsuɗo nulaade men mo jamiɗe yen juule kala saha en dunima jinnaɓe men ɓe sababu won godal men o aduna en dunima dendagal khalifaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en dunima mayɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna en dunima dendagal windere nde kala ɓe cellani yo Allah rokku ɗumen celle mumen ha timma dumbaɓe yo Allah biltu ɗumen e ɗi dumbirɗi jaaha e galleji mumen e galleji mumen dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro yidɓe jooɗade yo Allah newnan ɗumen no jooɗori yidɓe ɗannade ɓeno yo Allah newnan ɗumen no ɗannori wonɓe dewle yo Allah waɗa barake dewle he adda hen ɓesgu barkingu ɓe cuwannade dewle ɓeno yo Allah newnan ɓe dewle taw ko dewle barkinde allahumma amina en dunimo diaspora yo Allah waɗa mum barke yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur sikki ala musidɓe tedduɓe buudal yurmede men hannde no kewɗen wadde kala saaha ñande talata ko faate carika hannde noon ko jettore e jarnore e artude seeɗa e programme joganoɗo ɗiɗo lebbi kala fodde hannde kene wona lebbi 4 walla lebbi 5 e kala puɗɗore kabaruji men walla e kala fuɗɗode gandanɗa hoore maɗa buuɗi men yurmede eɗen mbaɗa erago faade windere nde kala faade ɓesguji men ɓe Mauritanie ɓe Sénégal ɓe Gambie ɓe Guinée ɓe diaspora dendagal bandiraɓe to goni kala eɗen mbaɗanno erago programme joganoɗo ñande 26 e 27 lewru septembre 2025 toon to Weedu Bosso yaaɓe on programme noon ko programme fedde yidɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Kalidou Abdoulaye Sy ardino programme o ko sokhna Aminata Guissé toon to Weedu Bosso yaaɓe sokhna Aminata Guissé noon to haalama yimɓe mbiya yummum almuɓe programme o haalama yimɓeɓe noddanoma alhamdulillahi rabbil alamina yimɓeɓe notima eɗen jetta hen Allah no fewi e ɗiɗo nemaji ɗi keɓɗen nde wonno noddude yimɓe noto koye nemaji jeeya nema ɓurɗo mawnude noon ko noddude fiɓodirde aadi fodde lebbi 4 mbiɗen walla lebbi 5 ñande foof eɗen ndewa eɗen defto ha on ñalawma yetti ñalawma o kadi yetti eɗen celli eɗen kisi eɗen guuri mbawɗen kadi tawtorede oɗon programme ɗum ɗo ko nema ɓurɗo mawnude no fewi e nemaji ɗi Allah waɗani en en jettiri ɗum Allah dendagal bandiraɓe foof kadi arɓe tawtorede alhamdulillah eɗen gandi wol hewɓe yinnoɓe arde tawtorede ɗum woodi ko Allah waɗi hen kaɗoje wolɓe garani kono eɗen mbawi wiide ko ɓuuri hewde Allah newni ɗumen gaari tawtorama juɓɓudi ndi tawtorama programme o kadi yaari no fonno yarude ni mani mbiyen ɓuuri hayno mijorɗen ma yaaru ɗum ɓuuri ɗon ko yettere Allah jetti Allah noon en jarni musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr
kono noon kadi bani men debbo Sokhna Aminata Guissé yummum almuɓe. nde won noon sen mbi yummum almuɓe enen fof eɗen gandi Fuutankoɓe eɗen gandi holko firti yummum almuɓe. Sokhna Aminata Guissé ko yummum almuɓe. Sokhna Aminata Guissé ko dariɗo ko jiɗɗo almuɓe. So jiɗɓe almuɓe noon kalama ciftoren gorgol meɗen jinnaɗo men jaltunoɗo aduna biyetenoɗo Mardiana Yero Baba, min mbiya goggo Mardiana. Mardiana Yero Baba ko yummiraɗo jinnoɗo almuɓe sanne sanne e nder Likseba, teddinnoɗo almuɓe. Galle makko walla galle mabɓe ɗe ganduɗa fof ko almuɓe gonɗon guila e baydaji ha e sanɗaji. Ko ɗon jeyata galle almudo wona hen guilane jangga ha wona sanda ha watta jangguinde wona e galle he kañum almuɓe fof gona e galle he. Jinnoɗo almuɓe añi fof ko yiide almudelle liggine, o anni fof ko yiide almudelle fiye, o anni fof ko yiide almudelle heeɗi walla almudelle ne ɗomɗi. Goggoyam yo toon ɓuɓane. Sokhna Aminata Guissé kañumne ko hono ɓen, alhamdulillahi rabbil alamina. ɓen noon wona ittoɓe kurjuru mbiya cukalel almudo adduga podma dayru fonoyam kurdiram sa artimi sakkuma. ɓe wona ittoɓe ñamde, enen gandi nde hippaki buubi ne ɓoki hen. Sukaɓe mumen ñamata dokkata sukaɓe mum, ɗacca ha almudel ara duña almudel wiya almudel am da ñam ɗum ɗo ko Allah yanma. Allah ɓen mbatta ɗum. Sokhna Aminata Guissé ko jeewo almudo ne tunwi o fooda almudel ngel o waɗan ɗum siwo ha heewa ndiyam o wiya ya lotoyo, o itta comci o rokka ɗum, o ɓorta comcon mum o waɗa e sumbu, o waɗa hen gandanɗa saabu nokko o waɗa e wuppude o buppa ha laaɓa o sowa. So almudel arti hokka ɗum comci mum tawa ne jogui kadi comci kesi. Ko ni almudo foti waɗanede. Nde wonno almuɓe hande ko seereɓe janggo. Almuɓe hande ko seereɓe janggo. Kadi gande almudagal ene jogui gandanɗa hommaɗa place mawɗo e nder société men, ene jogui place mawɗo e nder aduna he, kono noon kadi joguiri place mawɗo toon to lahara. Saabu eɗen gandi kala gandanɗa hoore maɗa nde ɓiɗɗo jibina wiyete ko noddu en ceerno, ko ceerno arata kañum innata ɓiɗɗo. Kala dewgal nde humete wiyete ko noddu e ceerno, ko ceerno arata ko kañum humata ngal dewgal duwo. Kala nde neɗɗo mayine wiyete ko noddu e ceerno, ko ceerno arata daro toppito ha mayɗo o loote, toppito ha mayɗo o wire. E kala saaha silkeji ɓurano sene mbaɗe noddete ko seereɓe almuɓe. Kala nde musibbaji e jayiyaji kula noddete ko serneɓe almuɓe mbaɗa silkeji men duwo. Allah jaabo yo Allah dandu en ɗi musibbaji, yo Allah aynu. Deke en paami almudagal wona sara. Almudagal noon almuɓe hande gontata baydaji janggo, gontata ganda sanɗaji janggo, ɓe kañumen gontata seereɓe. Alhamdulillahi rabbil alamina. Noon oɗo programme o rewi lawol ha no hannirta ni. Garɗen hande noon koye dow inde musidɗo men, sehil men, ɓi neni men, funere men Sar Abdoullahi Sarr, e dow inde makko, e dow inde ceerno Khalid Abdoullahi Sy, e dow inde Sokhna Aminata Guissé, yettude jarnude dendagal bandiraɓe, dendagal délégation ngaji, woppunoɓe haajuji men, goppi hammuji men, mbawi arde notitade e oɗo programme. ɓe tambi programme o kadi moni pop waɗi programme o kañum jeeyi ha gandanɗa hoore maɗa hunde rewi lawol ha no yiɗira ni. Dendagal kadi ko sohlano hen, dendagal fayida gonnoɗo hen, dendagal ko tijjano hen ha wawi heɓede hen. ɗum noon eɗen jetta Allah, eɓe jetta on, eɓe jarna on, eɓe mana on, eɓe manta on, eɓe mbiya onon jokki enɗam. Yo Allah jokku balɗe moɗon. Sikki ala ñalɗi ɗi wonno ko ñande 26
e ñande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre ndu gonɗen ndu ko hande lewru ndu mayata ñande nogas jeegom de ko ñande hen délégation ngaji ɗi gaari seti timmuɗo ummima to leydi Mauritanie tawi kadi koye dow yamirore ceerno Boubacar Gaye on seti noon ardi ɗum ko min kaldowo no haali Abou Ba eɗen garde musidɓe men sehilaɓe men ɓe kew eɗen yaddude kala wolde eɗen kewi yaddude mumen ɓe kulani reedu jattirta caggal e nder ɓen ɓe jadduɗen ene tawi hen musidɗo men sehil men baaɗi meɗen ñantuɗo leñol ngol ñantuɗo darniɗo kala darniɗo leñol ngol on woni Makka Mbaye Couture walla mbiyan Amadou Mbaye. Amadou Mbaye kala wolde min dari kala wolde Sar Abdoulaye Sarr dari o yiyama ɗon kala wolde nde fuutankagal darni ngol leñol ngol darni Makka Mbaye yiyama ɗon wona noon nder leydi he wona caggal leydi wona Sénégal wonata wawi wonde kala Seydi Mbaye e nder délégation he ene tawi hen musidɗo men sehil men hono Hamme Sall gorko mo babaɓe looti Hamme Sall ko kañum woni président jeunesse tabbital Pulago Windere ha tengti nder leydi Mauritanie ko neɗɗo kadi gandanɗa hoore maɗa labɗo reedu ko neɗɗo bawɗo organisation ko neɗɗo kadi gandanɗa hoore maɗa kala kalfinɗamo to banggue juɓɓudi ɓernde ma ɓuuɓat hen saabu en jii e ɗiɗo ñalɗi kanko foof e wonde invité en jii o darima o laatima gandanɗa hoore maɗa no comme ko kanko jogui juɓɓudi ndi o jeeyama e organisation en jii ñande deuxiéme jour de ñande jamma ko ñande kiiɗi conférence nde en jii golle makko paydude ene feewi yimɓe foof jii guila to banggue bismade hoɓɓe ha to banggue installation wadde siège uji e darde makko hen o ñanti omo daari kala ko yi o fewani o wawa joɗade kanko kala ko yi fewani o fewniti nde hoɓɓe garata nde invité ji garata tawa déjà foof o fewni ha feewi moni foof andi place mum Seydi Sall goɗa ko juuti e nder on délégation en tawi hen bandiraɗo debbo tedduɗo wallahi so ɓiɗɗo jibinama neɗɗo jibini huñi koyngal tawi ko debbo wi gandanɗa homaɗo feere mum boni wallahi anda gorko yo debbo yo jibinde wi tan yo Allah waɗ hen barke so ɓiɗɗo jibinama ari debbo nafani wallahi hayso ari gorko ne wona ko jogo paɗe o banduru Mamadou Sarr Seydi Sarr ko bandiraɗo debbo cuusɗo casɗo nde min noddimo min kalnimo o wi muñane min seeɗa mami arte maɗa emin gandi muñane min mami arte ma noon ko waynade e haaldude e jinnaɓeɓe ɓooyani o arti o haali o jaabi o artiri jaabol wonde inchallahu ala probléme eɗen jetta ɗon jinnaɓe makko saabu jinnaɓe ene gandi ko bani min debbo ene gandi ko ɓinguel men jogue men hoolare jogue makko hoolare ko jaydi yanki ko harbi yanki ko darniɗo leñol ngol Seydi Sarr Padouba Sarr e délégation men kadi ene tawi hen biteɗo Moussa Dramé e Alassane Niass ko ɗum ɗo wonno délégation Mauritanie délégation ngaji kewɗi gaari e nder ɗin délégation ngaji ene tawi hen délégation fedde heɓɗo sukaɓe Afrique windere woni has SA on délégation no ardi ɗon ko ceerno Habous Diallo kañum woni hoore heɓɗo sukaɓe Afrique o mairie ko toon to Kidira ene tawi hen délégation Daka FM délégation Daka FM noon e gardugol directeur Daka FM biteɗo Bayil Mbaye e seti timmuɗo ɓe gaari pick-up mabɓe 4x4 e dendagal matériel eɓe gardi hen eɓe gardi kadi ɓi nene men musidɗo men correspondant men permanent to Madina Gounass woni Amadou Samba Lo on calminama noon foof on jettama on jarama délégation Gurel T
gorel tenoɗen gandi ko kañum woni sponsor jayde men jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV tawi kadi koye gardugol musidɗo men on délégation hono Mamadou Diop toon tawte to Thaïlande ɓe gaddi badal mabɓe ɓe gaddi kadi gorel te e hoore mum ari toon gam gandanɗama dusde e wonde sponsor nde ɗo gandanɗa hoore maɗa hirdi ko noon kadi eɗen jetta eɗen jarna musidɗo moon Sar Abdoulaye Sarr ne yettane jarna ɗiɗo délégation ngaji foof ko en délégation ɓuulon kaaƴe e gardugol Saydou Diallo e ceerno Dara Camara délégation Yacine Lakke e gardugol Siré Thiam e délégation Wudduru e gawol Wudduru e gawol noon so haalama délégation Sar Abdoulaye Sarr wiyata ene jarna dendagal kawiraɓe makko waɗɓe déplacement ngari tawa kadi garde fulla en garde fayida kono noon kadi délégation Khalid Abdoulaye Sy tawi kadi ko miñi ko e sehilaɓe mum miñi ko biyeteɗo Mamadou Sy ari arde délégation muɗum kono noon kadi délégation Mbahe e gardugol sehil men ceerno men Khalifa Diine hono ceerno Yahya Dia Seydi Dia eɗen jetta kadi eɗen jarna musidɗo men sehil men jaatigui men on woni Chérif Abba Dia toon to Hunare saabu nde garɗen tawɗen komo faddi en to nattirde Hunare ɗo kanko e délégation ngaji ɗi jaati nde garɗen ha jettiɗen o wi délégation Mauritanie no didorno ko galle makko jippoto ñamde mumen yarde mumen alhaali men pop ko kanko defi ko kanko jogui alhamdoulillahi rabbil alamina en goni ɗon balɗe ɗe ɗiɗi haydara ala ko manquen eɗen jettamo eɗen jarnamo eɗen duwanomo ko noon kadi délégation Mauritanie eɗen jetta eɗen jarna musidɗo men Ousmane Dia gorko mo dal haya eɗen jetta eɗen jarna musidɗo men Zoubayrou toon to Nouadhibou o yiɗi noon tawtorede gandanɗa hoore maɗa délégation ma to heɓani e dendagal bandiraɓe men wonɓe onon pop e kuuɓal yinnoɓe arde tawtorede gandanɗa hoorema ɗiɗo ñalli ɓe keɓani on jaɓanama gantu on beltanama sikki ala musidɓe tedduɓe musidɗo moon Sar Abdoulaye Sarr o wi dendagal bandiraɓe arɓe dendagal bandiraɓe keɓani arde dendagal bandiraɓe wannoɓe hen participé onon pop o yi on o seedima on o yetti on o jarni on en jetti kadi en jarni sokhna Hadja Binta De Hadja Binta De ko kañum dem ko kañum wonno gandanɗa hoore maɗa maren ɗiɗo ñalli kala garnoɗo walla kala jebnoɗo vidéo ji ɗi nete ɓosoje ɗe yi golle payduɗe ɗe waɗi hen o ñanti ñalɗi ɗi o darima hen darde fonde wonde o welni o weltini eɗen wiya yo Allah yoɓ jobdi moƴƴiri o ñanti minen arɓe ɓe o ñanti tabbiɗo jamma o ñanti gandanɗa hoore maɗa yuman jamma o woni tigui gardiɗo fedde nde hono sokhna Aminata Guissé ko noon kadi o ñanti o décori dendagal délégation ngaji arnoɓe ɗon en mbiyamo Seydi Déme yo Allah lomtin ko noon kadi délégation Abdourahmani Ga Gadjel Ka eɗen gandi docteur Abdourahmani Ga Gadjel Ka ko kañum wonno sponsor walla ko kañum wonno parrain ñalɗi ɗi walla kikiɗaji ɗi kañumne délégation mo ari addi ballal paydigal fewi tawi kadi ko enveloppe ŋerɗo en kamɓe pop eɗen mbiya yo Allah lomtin on jarama Allah jarama on jarama musidɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr yetti on jarni on sikki ala musidɓe tedduɓe ko addi foof mbiɗen ko weltare noon koko waɗi en gadda beño ɗum waɗi en donki hay haalde jiɗɗen haaldirde ni kono kadi alay saago haale saabu eɗen gandi oɗo saaha joni en ñaguima yafuya kadi yimɓeɓe saabu sinno ko saago men tawa eɗen mbaɗa audio ji walla foof ne enregistra
ko haalatude ko waɗa ko pop waɗe tongue waɗe yewtere wotere en keɓani wedde ɗum ene wawi ma yaltoy saabu jandiyankoɓe hewɓe gaari enen kam personnellement en keɓani wadde ɗum saabu gonnoɗen koye tribune koye haalanoɓe hen jeeɗen dogde noon e ŋaña teppere yadata ko ɗum saabi enen kam en mbaɗani enregistré saabu en jii to banggue weltare ɓiɓɓe fulɓe en dañani jamma gadana jamma mawlude nde dendagal jime jimaɗe toon en mbaɗini ɗum en direct e weltare ɓiɓɓe fulɓe en diini maɗa dendagal délégation ngaji jetti ndete ɓosoje en mbaɗi ɗum e réseaux sociaux ji en mbaɗi ɗum e jente men en mbaɗi ɗum e stati beele bandiraɓe ene jiiya en direct holko kewnoto holko kewi to Hammadou Hounare walla mbiyen to wayno Bosoyaɓe kono conférence o nde won noon jeeɗen koye conférence ji en mbawani nanguitade kono eɗen gandi wol jandiyankoɓe nanguitiɓe ma en mbaw wadde feere foof ha keeɓen intégralité hirde nde pop mbawen gandanɗa hoɗe fiide ɗum lefol addande bandiraɓe wonande bandiraɓe ɗomɗaɓe yinnoɓe tawtorede ɓe tawtoraka beele ne mbawa hettade anda holko haala toon elko waɗa toon en jetti noon en jarni almudagal saabu fuɗɗi guila fuɗɗi ha gasi cikkata ni mataw ko ziyara so winama conférence cikkata mataw ko ziyara walla hayso conférence ko conférence religieux saabu jammaji ɗiɗɗi pop ko jammaji alliyankagal ko ardi foof délégation ngaji ɗi ne jetti jaɓɓi délégation ngaji ɗi ko almuɓe Qur'an almuɓe tawi kadi ko jime mawlude ko jime belɗe ko ɗin jime gandanɗa hoore maɗa ko ɗin jaɓɓi délégation ngaji ɗi ɓe jaɓɓoɗa ko musique ɓe jaɓɓoɗa ko jime gandanɗa hoore maɗa almuɓe kañumen jaɓɓiɓe duusiɓe haaɓe jooɗi e place uji mabɓe on jamma nogas jeegom ko meeɗa yiyede tawi ɓaade wona mawlude hirde fuɗɗade guila nde gueeƴe nde yimɓe kirti ha salatu ere hay goto ŋoŋani ŋofƴani yimɓe foof ne jooɗi musidɓe tedduɓe ko ñanden yiya toon to wayno Bosoyaɓe jamma o uddira ko Qur'anul Karim ñande nogas jeeɗiɗi nde bottaji ɗe gotta yimɓeɓe ñanti ko almuɓe kadi daaɗe almuɓe guila jipporde Sar Abdoulaye Sarr e yaadiɓe mum ko almuɓe nde caggal makko ne jima ha o yetti tribune to conférence o watte ɗo alhamdulillah rabbil alamina ko adi conférence o hol kene waɗa ko sukaɓe almuɓe sélectionné ɗon taw ko selluɓe jangguino wawɓe Qur'ana hujiɓe kañumen nodda moni foof woodi ko namda yo janggu janggui ha selli rokka gandanɗa hoore maɗa jeenari muɗum nde ɗum kasi ko décoration conférence o on sa Abdoulaye Sarr e yaadi mon Qali Abouba en monimo fof waɗama décoré heeɓi wutte mum heeɓi tengade mum heeɓi dangga muɗum enen foof eɗen gandi holko ɓornu neɗɗo wutti holko firti enen foof eɗen gandi fawde e hoore neɗɗo tengade holko firti enen foof eɗen gandi wadde dangga holko firti dendagal délégation ngaji addanoɓe délégation ngaji moni pop kadi waɗama décoré tawi kadi koye ballal neni men bani men debbo Sokhna Hadja Binta Déne yo duuso ɓoynenoyam o yonni jamma o yonni kikiɗe o yonni ñalɗi ɗi eɗen jettamo eɗen jarnamo caggal ɗum ko musidɗo moon sehli moon Qali Abouba ko kañum ƴetti micro o noon ko bismade e présente délégation ngaji gardi ɗon e andinde yimɓeɓe holko woni mujiba jonde men hannde caggal ɗum ko conférencier men hono Sar Abdoulaye Sarr ko kañum ƴetti micro mum
yimɓe fof ne ndeeƴi, yimɓe fof ne teeyi, ala biyo o tampi, ala biyo o ɗumɗi, ala biyo o wuli, ala biyo o jangi. futuro yoni, golle darti, yimɓe ƴetti paye juuli ha gayni, moni fof rutti à place mo hay goto dillani. ɗon yimɓe goni ha gueeƴe era. alhamdulillah rabbil alamin fof ene rewi lawol, ala ummoye place am, ala ɗiñodiral, ala duñodiral, ala mi haaɓi, ala mi happi, moni fof ne jooɗe place muɗum. ala hay lasowo ala, hay biye yo lasowo ala, waɗaka ko wiyetede barriére, waɗaka ɓoggol, waɗaka barriére uji haydara, moni fof ne jooɗe place mum no responsable ni cikkata mataw ko jonde VIP. alhamdulillah ɗo kadi en jetti, en manti, en jarni wendu Bosso e naɓe, saabu ɗum ɗo koye nizam jeeya, koye juɓɓuɗe jeeya, saabu heewi gueɗe mbaɗni so waɗi waɗa débordé, kono débordani hay goto ummaki e place mum. kala mo neɗɗo wiya yo jooɗo, no yetti wiya yo jooɗo, ɗum jooɗi ha programme o gasi, ummi yeehi. ala fof mbiyaɗo puus caggal, ala biyo abba yeeso, ala. kala bismaɗo joɗina place mum joɗina ko ɗon jooɗi, hay so ummima yeehi, so atti to jooɗi ɗo ko ɗon jooɗiti ha programme o gasi. musidɓe tedduɓe, ko weltare mawde no feewi, saabu gueɗe mbaɗi ni heewani yiyeede. eɗen ñaago Allah kadi programme uji mbaɗi ni yo mbaw yuɓɓinede ha heewa e nder guure meɗen, saabu ko nafoore mere. mujibu programme o noon mbiɗen ni, hono yummum sukaɓe sokhna Aminata Guissé fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr, holko woni erago mabɓe, holko woni darde mabɓe, holko woni mujibu mabɓe. mujibu fedde nde noon uddirdame mum en dokku numéro sokhna Aminata Guissé. fedde uddirdame muɗum ha yaaji, kala jiɗɗo jokkade e fedde nde. fedde nde ko yidde darnade almuɓe janggoɓe Qouranul Karim. fedde nde mujibu mum ko wonɓe caggal leydi e wonɓe nder guure men mawɗe, wawɓe gandanɗa hoore maɗa juuɗe ɓe Allah luɓiri ɗumen, gandanɗa hoore maɗa ɓe ngaluji seeɗa, wawɓe sodde comci, wawɓe sodde détergent, wawɓe sodde sabune, e joom ngaluji en nde mbawata nottade mabɓe, ɓe mbawa toppitade sukaɓe men no janguira Qur'ana, tawi koye dow laaɓal, tawi koye ɗo ganduɗa waɗa ko dow peewal. wawde toppitade seeremɓe janguinoɓe Qur'ana no seeranɓe ɓe toppitiri almuɓe ha mbawa janngude tigui. saabu sokhna Aminata Guissé wi teskima suka almudo, walla suka oɗo almudo tawi ko almudo janggowo école français, o fina subaka ko Allah ko adi ko école no uddita, jinnaɓe makko jaaha jeere, ƴewanamo comci, taw ko comci ɓurɗo yodde, comci ɓurɗo serde, paɗe ɓurɗe sodanamo sakkos, so fini subaka umminamo guila law, lotamo ha ɓandu makko laaɓa, walla mbiya yo loto, poppamo crème, mbaɗa e makko parfum, mbaɗa e makko pop, ƴetta o hajito ha reedu makko heewa, ƴetta mburu gandanɗa hoore maɗa, mbaɗa hen confiture, mbaɗa hen chocolat, mbaɗa hen beurre, mbaɗa hen ko wawi wonde pop, mbaɗa e mbuus mbaɗanamo nder sakkos makko, ƴewanamo gourde, waɗa ndiyam logga e dande makko, itta kalis kadi dokkamo, nawmo jalnaymo oto, walla luwa taxi nawmo kala subaka ne artiriyamo, so tawi ngala oto, sene jogui oto nawmo déposé yamo, so jettima kadi itta kalis dokkamo, so tawi o jippima 10 heures ko foti jabde. ko suka janggowo Qur'ana o suka janggowo école o. so tawi ko suka janggowo Qur'ana, holko jinɗa makko mbattamo, fini subaka law, nangga junggo makko nawmata ceerno, jiiɗi o yoɗa Qur'ana. tinniɓe gadda alluwal, ɓe tinnaki ɓe kay ko ceerno kañum ƴewata alluji gonɗo ƴewanamo hen alluwal. ɗum no suus wiide ɓima ya école addani sakkos, addani bic, addani cahier, ala. kono ga Qur'ana de jaabi ɓiɗɗo o yaaha janggoya, saaha jinnaɓe hay alluwal gaddani, hay alluwal gaddani, ni tan no fotir ni ƴetta cukalel ngel nawa ɗum to junggo ceerno, toɓe joƴƴinimo ɗo ɓe certe makko,
somi fini subaka finidema umusat janngoya sahabi o ko yaha garta kacirɗa ɓe lortamo ɓe ñammintamo ɓe ƴewananimo cumcillaɓe ɗi ɓe ƴewananimo so tawi haccitima ɓe nanggata jungo makko wiyeto ala ko yadde janngoya tan saaha ko piggal saaha ko paaɗe bedde yalsa janngoya ko ɗo ɓe certata e makko saaha ƴettata junngo ɓinguel maɗa itta ɗum e wuuro nawa ɗum wuuro wongo saaha itta ɗum e leydi nawa ɗum e leydi gondi itta mbaɗa ɗum e junngo ceerno to nokkuɗa ceerno ɗo duntuɗa e muɗum duntuɗa ceerno o a anda no ɓinguel ñamdata a anda no ɓinguel yardata a anda ɓinguel safrarto rafijini mbayi leydi wona haaju maɗa ko ceerno waɗata débrouillé e peeje mum e peccor muɗum ko ɗum noon ɓe jiiɗi ko ɗum yo nattu ɓe jiiɗi kono gandanɗa hoore maɗa no toppitirɗa ɓiye janngo français ni no toppitirɗa ɓiye janngo arabe ni walla janngo anglais ni tinno toppito oɗo ɓiɗɗo janngo qur'ana toppito laaɓal makko toppito jangde makko so ɗum aɗa tan cukako eɗen gandi ne heewi doole oɗo suka janngo qur'ana ma o yi oɗo suka janngo école o yiyam sifa mum hakkille makko ara kanko yo ya janngoya école yo dog qur'ana o yo janngoya école walla yo sala janngo qur'ana yo janngo janngude école saabu omo yiya guel to waɗante ko ndeɗo fedde yidde sago mumen ko yo almuɓe école ɓe yo jii sukaɓe janngoɓe qur'ana ɓe ne goni e condition moƴƴo ha kañumen ne mbawa ummade toon wiide ene goppa école o ene batta janngude qur'ana walla ne jaadina kamɓe ko ɗum ɓe jiiɗi saabu ɗum woni nafoore men janngol qur'ana nde ko ɗum woni ko nafata en aduna ɗum kadi woni ko nafata en e lakara ɗum noon eɓe eeri bandiraɓe yo tinno jinnaɓe tinɗe ko arde fof ko jinnaɓe mbatte hakkillaji sukaɓe mon janngoɓe qur'ana ɓe mbatte hakkillaji mon e seranɓe jannginoɓe qur'ana ɓe alhamdulillah ƴetti ɓinguel ma a nawiri ceerno nantor ko toon walata ko toon ñallata ko toon ñamata a wawa darnade ceerno o lewru kono tinno aɗa jogui parcelle aji ma aɗa soñi maaro maɗa ittu hen hay soko sakiyel maaro so yiɗita ko maaro ko duttaka ittu sakiyel maaro tan mbaɗa e hôtel maɗa walla mbaɗa e moto walla pawa e babma walla mbaɗa e saret jaaha to ceerno wonto mbiya ɗum guel ɗo sakiyel maaro den da wallitoro ceerno welto hen watta ma hakkille ɓeydo watta hakkille ɓinguel maɗa so tawi an a waɗi noon min mi waɗi noon goɗɗo waɗi noon wona ceerno e balluɗen ko sukaɓe meɗen saabu balluɗen ko ceerno jono joɗiri ha sukaɓe men ɓe jangga an aɗana Amérique walla aɗana France walla aɗana sa fini ka dawɗo aɗa ƴeewoya aɗa yiiɗi wutde joɗɗo aɗa yiiɗi étage aɗa yiiɗi terrasse aɗa yiiɗi joom debbo joɗɗo aɗa yiiɗi nawlirde aɗa yiiɗi pop a jooɗaka a ñallinta a wallinta mbiya ceerno yo jooɗo kañum yo toppito sukaɓe men yo janggu ceerno ne yiiɗi ko jiɗɗen ko pop ceerno yiiɗi ɗum walla yiiɗi ko ɓuuri ɗum so tawi eɗen jiiɗi ceerno jooɗo en ballat ceerno no jooɗiri ballen ceerno no jooɗiri balliten ceerno no jooɗiri noon ko ballen ɗum no sukaɓe ɓe ñamiri ballen ɗum no sukaɓe ɓe jardi ballen ɗum cukalel so sellani hono safa ala foof ceerno biyowo aɗa ɓiɗ neldude ordonnance ɓinguel ma sellani aɗa sooda ordonnance ala ceerno mbaɗo noon kala ɓinguel ngel sella nanguito ko ɓiyi ko kanko débrouillata somo jogui médicament ji o hokka ɗum so ala o ƴewno sodiri médicament ji o ƴewno safrude guel ɗon cukalel so wona ɓuuri buujitade junngo makko o wiyano cukalel ngel guila o dañde hen gacce so ɗum ala ka kanko daro kan waɗata débrouillé sa haalis makko ko ñamanno ko sodanno buuru ko ɗum ittata mo sooda ordonnance joom safra sukaɓe ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe toppitoɗen sukaɓe men no janggiri toppitoɗen sernaɓe jangginoɓe sukaɓe meɗen toppitoɗen sukaɓe men janggiri toppitoɗen sukaɓe men janggiri toppitoɗen sernaɓe jangginoɓe sukaɓe meɗen alhamdulillahi rabbil alamin en jii hande sukaɓe tokosɓe ene jahani mbaɗoya kawguel ɓuura sellude ɓuura welde e sellude janggin qur'ana nawe ha Arabie Saoudite nawe ha Turquie nawe ha leyɗele ganduɗa Qatar keɓa toon kaduji moƴƴi keɓa toon boursiji keɓa toon gandanɗa hoore maɗa biyeji makka jinnaɓe mumen keeɓa jeenari sernaɓe mumen keeɓa jeenari ɗum ɗo pop ko yidde gandanɗa mbaɗa encouragé sukaɓe yo jang qur'ana
yidde encourage jinnaɓe yo toppitno sukaɓe jangguere Qur'ana. ɗo noon ciften musidɗo men ceerno Amadou Dia. ceerno Amadou Dia joguiɗo hande manggal dulal biyetegal Haramayni Sarifayni toon to leegal Almadi Dakar. sukaɓe cukalel lebbi cukalel duuɓi 5 duuɓi 6 renta gandanɗa hoorema an jiyani reeni e Qur'ana. tawi kadi ko rewɓe e worɓe foof jogui ko yimɓe fotɓe wattede hakkillaji ko yimɓe fotɓe wallede gandanɗa hoore maɗa ha mbawa gandanɗa hoore maɗa sembini e golle mbaɗata ɗe. Allah ne rokki ɗumen pinal, Allah ne rokki ɗumen no gandanɗa hoore maɗa yellitade wadde nokkuji taw ko nokkuji laaɓɗi, nokkuji ceniɗi sukaɓe ene jangga hen ene mbaala hen e nder lebbi duuɓi 4 duuɓi 5 taw cukalel de reeni e Qur'ana. musidɓe tedduɓe ko hunde fodde wattede hakkille. ceerno Amadou Dia salminama, en calmini dendagal Sarifayni foof. toppiɗen sukaɓe men no jangguede Qur'ana. sukaɓe men janggoɓe Qur'ana toppirɗen ɓe jangga Qur'ana. toppirɗen sernaɓe janguinoɓe Qur'ana ɓe. toppirɗen almuɓe men sanɗaji men. en jiiɗeɗo golle en jiiɗi darde mabɓe kadi ils sont très reconnaissants. ala koɓe jiiɗi sowona teddugal, ala koɓe jiiɗi sowona teddinede. neɗɗo fof ko ɗum yiiɗi, neɗɗo fof yiɗi tinede. nde ɓe gandi Sar Abdoullahi Sarr ne tiniɓe, nde ɓe gandi Sar Abdoullahi Sarr ne hormiɓe, nde wonno koye mabɓe jeeya ko almudo Qur'ana ko sanɗa. eɓe gandi yidde mum e mabɓe. en jii hayɓe noddaka darima hen darde gandanɗa maɗa kañumen jeeyi e oɗo programme ɓennuɗo ɗo. ɓe duusi, ɓe jonni, ɓe pewni ha waɗi fayida. alhamdulillah rabbil alamin. gandudira kadi heɓama hen. noon tinɗen mbatten hakkillaji meɗen e sukaɓe men janggoɓe Qur'ana, mbatten hakkillaji men e ɓeɗo janguinoɓe Qur'ana. ɗum woni ko nafata en, ɗum woni ko nafata ɓesguji meɗen. woni ko nafata en aduna, ɗum kadi woni ko nafata en lakara. saabu so neɗɗo andani diine mum haydara ko woni, sa yiiɗi jogoɗa andi Qaruna, sa andani diine maɗa, a anda no juldete, a anda no janaba lotirte, a anda no ñamirte, a anda no askirte, a anda haydara, ka jawdi tan aɗa yaaha. ete aɗa andi ko mbawɗa wonde aduna ko pop ko hojom par rapport ko ɗaɓɓinɗa wonide e gandanɗa ko maɗa e gabri ma walla lakara. ga ko wirtinde tan gonga ko to woni, to alata haaɗi to ko to woni. yenade noon way kono wakande ni walla armoire. sa udiri armoire maɗa walla udiri wakande maɗa, kala ko tawɗa nder toon andu ko an fenani a feeñani hoore maɗa. sa tawi toon kalis ko an waɗi toon, sa tawi toon comci laaɓɗi ko an tawi toon, sa tawi toon comci tuudu ko an tawi toon, sa tawi comcole paasa ko an paasi mbaɗɗa toon, sa tawi comcole froisi ko an froisi mbaɗɗa ngol toon. ɗabrina ko ni. sa tawi toon ko moƴƴi ko an liggini hoorema tawɗa toon, sa tawi toon ko boni ko an liggi ko boni tawɗa toon. non tinɗen musidɓam tedduɓe, toppiɗen sukaɓe men no janggiri, surtout no janggiri Qur'anul Karim. toppiɗen sukaɓe men no janggiri ha tinto janggiri Qur'anul Karim. alhamdulillah rabbil alamin. en jii hande jangguɓe Qur'ana, fedliɓe jangguɓe Qur'ana hande koɓe keeɓi ko hay goto heɓani ɗum. koɓe keeɓi ko hay goto heɓani martaba mo Allah rokkaɓe o. eɗen jogui hande khalifaɓe martaba moɓe jogui o, hay goto gandanɗa hoore maɗa ala président keɓɗo ɗum. ko président ji ɗi ko ministre uji kañumen dogata, kañumen garata jooɗo yeeso mabɓe kofoɗo almudo nadɗo Qur'ana hande hoforto yeeso mabɓe ndi no needi almudo neeto ni, ko noon président ji ɗi noon ministre uji jooɗoto kofo yeeso mabɓe ñagoɓe duwaw, namdoɓe holkoɓe jiiɗi waɗandeɓe gam yidde weltinde pittali mabɓe. ala pop o cadre mo jiiɗa mbiyeteta ko savant walla ko o cadre ene janggi ha gandanɗa ko diplôme aji ha ƴakki diplôme aji mum, président ara yeeso mum no hofo yeeso mum. ala on so président sohli wiyata ko ara palle convocat ɗum. kono ɓeeɗo khalifa ɓeeɗo sernaɓe hande mawɓe dowluɓe andaɓe, kala hen mo président de la république yiiɗi ñaago ko kañum noddata ñaago audience yiiɗi yiide ɗum. emin jiiɗi arde noon nelaɓe mum.
so ari kañum hoforo président joɓɓe ayiyat ceerno no jooɗe pliane mum walla no jooɗe fauteuil mum jiya gandanɗa hoore maɗa président de la république walla ministre walla premier ministre walla président assemblée ene dicci walla no hoofi no almudo nahata o ɓuurani ni ene haaldamum suusa hay nder ɗum ene turi haala haaju mum ñaago duwaw wiya ceerno yo duwan ɗum haala haaju mum yo ceerno duwana leydi namdo ceerno holko jiɗɗa min mbaɗanma kene welma martaba no ɓurɗo on martaba noon heɓate e musidɓe tedduɓe ko neɗɗo sirginade jaɓa janngude noon neɗɗo saaha ko jaɓa janngude ma walle no janggiri holto waɗa cukalel anda ko moƴƴi anda ko boni ma forcé ma hulɓine ma forcé no jangde nde janggiri ɗo janggiri ha jogo gu janngude hankkadi jogo kiram watta hirande hoore mum hankkadi kono départ o ko jinnaɓe enen jinnaɓe ko enen ballata joomum encouragé en joomum ha wawa jogade gu e jangde he ha janggoye jaam mbiyata wontoya ɓeeɗo hande ko ngoni ko ɓeeɗo khalifaɓe diine hande ko keeɓi martaba keeɓi o alhamdulillah génération aji nana ngara mbawi lumtiyade ɓe mbawi lumtiyade ɓe noon tinnoɗen batten hakkillaji no sukaɓe janggiri batten hakkillaji men no sukaɓe janggiri ballen sukaɓe jangga taw ko jangde moƴƴere batten hakkillaji men sandaji men batten hakkillaji men e almuɓe men batten hakkillaji men e sernaɓe men batten hakkillaji men nde ɗo deftere qur'ana batten hakkillaji men e diine men toppiɗen diine men batten hakkillaji men e kullel men Allah ɗum no nafata aduna ɗum no nafata en lakara sikki ala ñalawma janngo o walla ñalawma hande o capantati lewru septembre musidɗo men sey men Sar Abdoulaye Sarr omo jogui programme toon to ɓuuɗon kaaɗi noon waɗɗani wendu bosiyaɓe en jii kadi délégation ngaji maɓe timmuɗo ari tawtorede programme o eɗen gandi kadi ma délégation timmuɗo ummoto wendu bosiyaɓe wawa yaade toon nortoyade oɗon programme ko programme mo jinnuɗen tawtorede kono no pulaar wini heewi wiide ni jeeyaɗo jeeya ko rondi en ɗum dañani tawtorede gandanɗa homo en programme kono musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr inchallahu taala omo tawe o ñalawma hande o toon to ɓuuɗon kaaƴe hande 30 e janngo premier ma gueɗe paytinde hono ko waɗa walla ko ɓuuri ko waɗa gato wendu bosiyaɓe ma watte toon dendagal bandiraɓe kadi ne bisma hen ha tente bandiraɓe diwan o Sar Abdoulaye Sarr noon yetta ene jarna dendagal bandiraɓe ha sesa e délégation ngaji limtuɗen ɗi e yimɓe makko sehilaɓe makko particulier ji guila nodduɓe mo to banggue hokkudemo peeje e waɗɓe hen participation men que ça soit financièrement intellectuellement eko wawi wonde pop matériellement e logistiquement waɗɓe hen matériel waɗɓe hen logistique kamɓe pop onon pop omo yetta on omo jarna on omo yetta noon omo jarna ndolumaji naaɓe ɓe dembe e funneɓe to jeeyaɗo saabu neɗɗo yonnata ɗum ko jinnaɓe mum neɗɗo yonnata ɗum kureji mum neɗɗo yonnata ɗum ko famille mum neɗɗo yonnata ɗum ko wuuro muɗum ndolumaji naaɓe noon darima jonni Sar Abdoulaye Sarr saabu Sar Abdoulaye Sarr nde noddande o yahani goto Sar Abdoulaye Sarr nde noddande wona délégation mottinta ɗoftudemo ala nde garɗen ndumaji nde cikkuɗen mata ko ɗon programme o waɗata saabu en jii sagataɓe ndulumaji naaɓe rewɓe e worɓe ko ɓuuri hawnade hay khalifa diine biteɗo hono Abou Baydi Sarr woni bamum Abdoulaye Sarr mo Allah andi ne wayri ƴettude gandanɗa hoore maɗa yaltude wuuro ngo Allah e weltade no yiiri juɓɓudi ni wi ko garowo huɓɓi ko oto mum kañum wi ko ha toon tawtoɗo yeɗa programme o jiiɗen ko yummiraɓe jiiɗen ko nayeɓe kañumen pop
en gandanɗa hoore maɗa ene pari dusde e ɗoftude ngana Sara Abdoulaye Sarr jiiɗongo jeunesse seydaɓe makko giƴiraɓe makko e mawniraɓe makko génération makko woni pelle makko tati fedde dow fedde makko fedde dow e fedde less kañumen pop ne daari walla bo en cingudi kañumen pop ngam dusdemo ngam gandanɗa hoore ma ɗoftudemo neɗɗo suusata susnete neɗɗo suusata susnete wallahi heewi to neɗɗo woni mbarodi ladde e wuuro mum won ɗon lorta ɗon mbaalu kono Abdoulaye Sarr ko mbarodi ladde kono wallahi ko mbarodi nder wuuro mabɓe sabu eɓe jiiɗimo eɓe korsinimo eɓe pasnimo eɓe keptini ko waɗata ko eɓe parnorimo aussi eɓe parnorimo ko woni ko parnorimo sabu omo rokki wuuro ngo faqqimo ha timmi omo rokki men fayida kadi omo yiiye yimɓe pop omo yiiye yimɓe pop omo ndaara yimɓe pop eɗen gandi holto neɗɗo heɓata surtout enen hannde nde men o leñol min ngo walla génération men o eɗen gandi holto neɗɗo heɓata hay sinno tan mbimi ko holto martabel seeɗa keɓata hankkadi a muɓat guite ɓe jeeyata ɓe ko seeɗa jeeyata cikkata hankkadi maaro keɓɗa ko cikkata ko asma waɗi wuddere kono Abdoulaye Sarr waɗan Allah waɗimo Allah waɗimo kono yiɗiri yo wani Allah waɗimo kono jinnaɓe makko jiɗi yo wani fewnimo ko ha feewi o niwi o nehi neɗɗo fof omo jogui mum fodde neɗɗo fof omo jogui mum teddugal neɗɗo fof so omo hetto ɗum neɗɗo fof kadi omo yiiya ɗum o an martaba noon hokkimo hamdoulimaji naaɓe fof ne jiiɗimo ne korsinimo min de mi yalti mi ari ndurmaji ham yalti ala mo jiimi ne haala makko ko fewani ala mo jiimi ndurmaji naaɗe mi hortinanimo beltima noon no feewi weltare men surtout ko teddugal gongal hakkude makko e jinnaɗo makko Abdoulaye Sarr hakkude mum jinnaɗo mum ko hakkude almudo e ceerno walla hakkude almudo e ceerno muɗum sabu ala pop ko Abdoulaye Sarr dawol dawata tawa aɗani hoofi yeeso bammakko o namdi ɗum wiyamo yo wat walla wiyamo ala hoto wat ala foof décision mo ƴettata tawa o haalnan jinnaɗo ala to yahata tawa to haalnan jinnaɗo o waynaki jinnaɗo o so wimo yo waɗa so wimo yo woppu o woppa kala kono Abdoulaye Sarr ne waɗa maw disno jinnaɗo o kala ko jinnaɗo yo woppu o pat o wiyata ala o wiyata o sababu baaba so woppu tan o pat mi wondiri Allah oɗo programme joganoɗo to wendu bosiyaɓe ñande min amini hirnude emin jaaha so arino yeeso baɓe ɗaɗo wimo ala Ablaye woppu programme o hoto yaa mi woni Allah programme o haytan saabu andudemi ɗoftademo jinnaɗo makko gande koye kala jiɗɗo jande martaba yo ɗofto kala jiɗɗo ɗoftede ɗoftoto kala jiɗɗo so ummima dawol ne ɗofto yo ɗofto jinnaɗo mum sa komiɗo jinnaɗo mum ko en yeeɓi en beltima e Abdoulaye Sarr no tawrɗen mo gandanɗa hooma dulmaji tawɗen komo hoɗi ko famille mawɗo Abdoulaye Sarr jogui ko galleji ɗiɗi dulmaji o jogui galle baba e galle makko Sinthiane sa ari galle baba o e galle makko Sinthiane o aɗa ronkat andude hen hol galle alhamdulillah rabbil alamina ɓurɗo gandanɗa hoore maɗa woni hen galle gol ɓuuri wonde galle mawɗo foof ko gandanɗa ko galleji ɓesɗi foof ko dande ko wotere mawɓe e sukaɓe Ablaye ko moƴƴo min keyɗani min ɗamɗani ɗo ko yettere Allah galle makko Sinthiane o mahi hen ko huɓere pattamde mairie o wiyata hen waɗi banggue makko appartement makko banggue saabu yimɓe ne kewi dérangement ala o mahi ko appartement makko pattamle miijo ko guiraɓe makko honi ɗumen hen bandiraɓe makko rewɓe koɗi hen kanko hoɗi hen miniraɓe makko koɗi hen kadi gandanɗa hoore maɗa o waɗi nokku tawa kadi no heddi nokku to hoɓɓe gandanɗa hoore maɗa so gaari to jippi o mari o caali mawki e nder galle he o wawa dañde hoɓɓe keewa ha donka hejje e nder galle he alhamdulillah ko galle Sinthiane kala façon lekki o loni e nder galle he nane nder galle he kala façon lekki o lori e nana e nder galle he guila e leɗɗe ɓesnoje ha e leɗɗe fuliraje ha e leɗɗe ɓuɓnoje ha e leɗɗe jornoje pop nana mbimi nana e nder galle he donc ko yettere Allah sa tawi a ari galle noon galle sehil ma mo nananɗa a tawi ɗum ni
aɗa foti weltade eɗen belti hen eɗen ñaago Allah eɗen ñaago Allah yo Allah joni ɗum ha juuta eɗen ñaago Allah yo Allah joni ɗum ha juuta eɗen ñaago Allah yo Allah ɓeydu arsikaji ɗi eɗen ñaago Allah no Abdoulaye Sarr danani leñol ngol ni yo leñol ngol watte makko hakkille Abdoulaye Sarr hay goto ñagotako de hay goto o huccita o wiya gandanɗa hoore maɗa mi ala crédit walla mi téléphone am ko boni hay goto on ñagotako sa itti a waɗnimo bisimilla a waɗnimo sa waɗanimo a ŋabtata ko ma jamais so jiiɗi gonɗon duuɓi temedere sa yiiɗi jogueɗani multimilliard jogueɗani garuna sa ittani hunde waɗanɗamo kanko huccitta e mamo ñagoma ha aduna firto kadi alhamdulillah wuuri omo suuri yo Allah ɓeydu suturaji ɗi yo Allah ɓeydu suturaji ɗi yo Allah ɓeydu mbawka alhamdulillahi rabbil alamin eɗen beltinimo no feewi no tawruɗen omo hoɗiri ni eɗen belti no feewi no tawruɗen omo wuurdi e jinnaɓe ni eɗen belti no feewi no tawruɗen omo wuurdi e ɓesgu dulumaji naaɓe o nawi en nokkuji kewɗi ha tengti oɗo nokku biyeteɗo ndulum vert o holli en ndulum vert e tambiɓe ɗum en jii leɗɗe nan toon lora kala gendiyanke darniɗo leñol ngol lekki mum nan toon en jii leɗɗe majjunoɗe e tawatanoɗe ladde hanki cafranoɗe majjunoɗe e ɓeɗen gaddi ɗen leɗɗe ɓe lori ɗum e nder ndulum vert ngam andinde ɓesguji garoji ko kiiɗo lekki ɗum ɗo wiyete ko ɗum ɗo nafata e ɓeɗen lori hen des plantes médicinal leɗɗe cafroje nana e nder ndulum vert eɓene mbaɗi hen nokku to gandanɗa hoore maɗa alimade bétail woni jamde to fewnte eɓene mbaɗi hen nokku to sukaɓe jangguinte ñootol sukaɓe rewɓe eɓene mbaɗi hen nokku to janggoɓe mecce guila ko wayno ministérie pop nana tawi foof ne tawi nder ɗum vert ko université woni hen en tawiɗon école franco arabe walla école franco koye école ɓurɗo wonde gandanɗa premiére école e nder leydi Sénégal en tawi ɗum toon ko école kadi mo yimɓe hewɓe jalti ɗum noon ko yettere Allah buuɗal yurmede so firi feeñi feeña e windere feeña e ɓatake buuɗal yurmede e sowtolo musidɗo mon sehil mon Haali Abouba tawi kadi ko seeɗa e cimtol ko fati e jillu men toon walla ko fati e lappol banɗen ko fati e conférence tawi ko conférence on to Weyndu Bosoyaɓe banɗol ñande 26 e 27 lewru septembre tawi kadi ko adduɗo yettude jarnude e ruttude teddugal e ruttude yettinde nelal ummorade musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr jarama seydi Sara jarama Abdoulaye Sara jarama seydi Sara jarama Abdoulaye Sara jarama seydi Sara jarama Seydi Sarr a jarama Abdoulaye Sarr a jarama